يا نور الهلال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Inda am Jafar A. Abubakar. Insha Allah ta'ala mi waɗan bayani e dow daraki lewru Ramadan 1443 insha Allah. Jummare warore latan no gas e jenayi lewru Sha'aban, wato daidai e go'ore lewru April 14 2022 insha Allah ta'ala. Lewru Ramadan heɓoto nyande jummare e wakkati Nigeria jamdi 7:24 e Makka agogo Makka jamdi 9:24 GMT Universal Time jamdi 6:24 insha Allah ta'ala. Yaki mangariba lewru man maran awa 1:01:16 especially Abuja. E Lagos awa 1:01:32 insha Allah ta'ala. Nden nange yanan ha Abuja jamdi 6:40 e Lagos nange yanan jamdi 6:56. So insha Allah ta'ala mi ɗon hokka shawara usani ummatore annabijo sallallahu alaihi wasallam wurto lara lewru Ramadan nyande jummare warore. Yimɓe gurtilawo heɓa ndara yanugo nange, heɓa babal bongal wala leɗɗe wala maadi, wato a heɓa no a yira e nange yanata. Dalila min hokkata shawara daidai e nange yanata ɗo gam lewru man to wartan ndema lewru man ɗon ɓadi nange. Eza ko wuttudu nyamru daidai e nange yani, ko wuttudu narru daidai e nange yani, ko directly sama dow e lewru yani on. So lewru man dayidirta be nange on. To lewru man to ndu wi'amata Allah waɗi a yi lewru, so a hokka detail maɗa, a hokka inde maɗa gabago, a hokka adresse gelle maɗa ko wuro maɗa, nden bo a hokka téléphone number maɗa gam committee tokkan ƴamuma gam majum heɓta lellel ko lewru a yi lewru man, heɓa information shahi ɗum gam ɗum hokka sultan shawara ko bo ɗum hokka mo report hidde ko waɗa announcement ɗum tabbitina lallai lewru man yi'ama. Gam annabijo sallallahu alaihi wasallam wi la tasumu hatta tarawul hilal wala tubdiru hatta tarawul hilal. To shume sai on gi lewru, to bo acce sumo sai to on gi lewru. Usani yimɓe wurto lara lewru nyande jummare to Allah waɗi en jam. To ndu yaka nyande jummare bo wato nyande asawe nange yanan ha Abuja jamdi 6:40 nden bo lewru man also yanan jamdi 7:10 wato detailed information hala lewru man kenan. So useni yimɓe waɗa ƙoƙari habda wurto lara lewru. To ɗum yi lewru man alhamdulillah, to ɗo yahi lewru bo sai ɗum cika Sha'aban 30 nane ma annabijo sallallahu alaihi wasallam wi sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi wa in gumma alaykum fa akmilu iddata 30. Dare lewru nyande no gas e jeenayi to on yayi on hubbina Sha'aban 30 insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah hollu en sumo e jam. Alhamdulillah.